on paami hande ko aljuma jonde fatunde hakkille tafade namben intelligence artificielle yubbina mañade sappo e go lewru ɗiɗa ɓuuri hitande nde gonden to France fandare nde wonno ko hollude ɓuuri hakkille tafade e rewindade ngal kutorgal gila ngal lorde aduna o hande hakkille tafade layi kadi jogima doole fannuji kewɗi ha tengti e banggue kabaruji kala nyalawma nate walla vidéoji no ɗi hakkille tafade moƴƴini ina sakte e dow mediaji renduɗi ngam yewtude e no yimɓeɓe moƴƴinirta kabaruji fenade rewde hakkille tafade gollidiɓe men hertoriɓe firto kumpite pene jaɓɓima biyeteɗo Fatoumata Bintou Ba ko gollotoɗo to Africa Check omo yewtida e Allo Seyni Ba keroɗen ɓe. Fatoumata Bintou Ba e nder golle mon onon firto kumpito pene ko ɓuri hen hewde oɗon kawra e kabaruji fenade ko natti e vidéoji e ko nandi hen sa rokki hen yeru kewal ngal holto ɓuri tolnade ko banggue ɗen fof mini kala ka yaɗa domaine mo natɗa o iya no naati hen parfois pour diɓugol hakkille yimɓe ɓen hollugolɓe ko wona gonga simi jonnima exemple goto ɓe innata Africa Check kamɓe koɓe gollata ko affaire computer penade ɓe golli e vidéo dernièrement janvier 2025 oɗo vidéo on no hollira docteur Bousso woni médecin de sénégalais andaɗo hiɓe hollirde wo himo piirude hakkude yimɓe kanko e gore e makko médecin par ce que wo himo moƴƴini lekkuji annantama walla yimɓe affaire articulation manam muusu ɓandu muusu ɓiye tout ça kono nde min ndaari vidéo on min anndi vidéo on wona goonga koko moƴƴina du début à la fin kabaruji fenandi ɓurɗi wawde yiyeede beele ko natti ɗe ko vidéoji ɗi ko hitoji ɗi walla ko bindanɗe ɗe a wata ƴettude honto ɓuriri sa ƴetti exemple Facebook e X woni anciennement Twitter a wata andude ko honto affaire fenande ɓuri ɗuɗirde a andata hande ma yiya vidéo ma yiya photo kono komi andi kon komi wawma haalande ko moƴƴingol image mo andantama wona goonga walla texte mo andantama wona goonga ɓuri weeɓude ko moƴƴingol vidéo hande oɗo saaha mo gonɗen serdude kabaru goonga e kabaru fenade ɓeydima sattude no feewi holno mbatton onon holno mbatton so on poti gollade e kabaruji fenade ɗi iya moƴƴini no woodi hakkille tataɗe moƴƴinode image mo wona goonga en même temps no woodi hakkille tataɗe ɗe andantama rôle mum ko anditugol image moƴƴinaɗo par hakkille tataɗe neɗɗo mo andantama a ndaaray a heeɓi habitude yigol sifa ɗin image ji a waɗa tout le temps attention e juuɗe ɗen koyɗe ɗen ndaara brillance image on est ce que ɗum ɗo sa yi ɗum réellement an hiɗa foti faamude ɗum ɗo wona image ƴettaɗo par téléphone walla quelque chose comme ça laaɓanta image on ko hakkille tataɗe moƴƴine ɗum hakkille tataɗe wata moƴƴinde juɗɗen ha moƴƴa wata moƴƴinde aussi kolli koɗɗen ha moƴƴa tugnadi e ko kalɗa ɗo joni ko hol wasiyaji walla wajuji ɗi dokkata faade e ɓen heɗotoɓe walla ni wonɓe e réseaux sociaux ji ɗi wonɓe e médiaji renduɗi so tawi keeɓiɗe natti walla vidéo ji holko poti wadde ɗon koɓe poti wadde ko accugol waɗugol partage manam sendutugol image walla vidéo muɓe hendi kala ko laaɓanama ko poɗɗa wadde lamɗo gollo e fi ɗum soit lamdoɗa journaliste walla lamdoɗa neɗɗo mo andantama janggi fi kumpiti pene walla himo mari expérience e affaire hakkille tataɗe no woodi noon par exemple koko ɓe innata recherche d' image inversé sa ƴetti vidéo comme Netanyahu e Donald Trump walla image maɓɓe a waɗi recherche d' image inversé ɗum ko wallatama hollete est ce que ɗin image uji meeɗanoma wadde publié nokkure sa waɗi recherche a meeɗa yiide ko ɗin image waɗa publié hakkille ma foti umannude seeɗa waɗa doy e mum landoɗa ha laaɓanama ko ɗum ɓuri jarama Fatoumata Bintou jarama en jettimo kanko Fatoumata Bintou Ba gollowo to Africa Check en jetti Allo Seyni Ba e dendagal nanguɓe golle ɗe haɗum wawi yuɓɓoyde ɗum rewa lawol tedduɓe ononne ko noon yo Allah hokku en ñallude dow jaam so tawi en ñalli yo en mbaal hen kono ɗum en jetti en jarni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul Bamba Diop to karallagal to on jarama tedduɓe yo Allah hokku en ñalde dow jaam